Samba Mboni Mamadou Alassane Kalidou Pare Tanum Samsudine Yaya Algal Gamiru Yudda Mustafa Inda Fari Mara Binta Falaw Jara Muhammad Aïssa Diol Jon Joni bandiraɓe eɗen mbawi fuɗɗade cosunuji ɗi baɓe Jon Joni hade ɓe fuɗɗade wat présenté ko woni caggal mako gokkaɓe konngol ko ɓe gasama moni kala Allah militaji tati mo woni kala militaji yimɓeɓe tegge moni fof meeɗa hen Allah tam no mbiyano yimɓe onon filmoɓe ƴetturon banggue beele jingo kontinental yaaja seeɗa anna ane groupe ma onon cohla ko ɓuuri yawde ko mbiyanga camano groupe anna aɗa sohla ko ɓuuri yawde komo hiiɗi moni kala yo ar hollira yo yaw
yaada e subalɓe ene fedde ene yima yimata ko subalɓe on sabu ganduɗa hoorema so laaɗa ka yiɓama mbiyata ganduɗa hoorema ko sawta noon beeɗi koye laafi laana ɗum laftata laana ka ɗum ɗo ko séram beeɗi koye hanngo he sa sehi ha gayni noon nodda subalɓe ɓe mbaɗa cosaan mabɓe ɓe paya maayo subalɓe ɓe ndiɓa lawɓe ɓe coppa enen jaro subalɓe ɓe juuraɓe ko ɗum woni cosaan ɗi kayi min kayi